Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, assalamu alaikum Sénégal. En calmini moni kala to woni ene wawi wonde ene woniri aussi ko iba men Thiaby ko artude franchement wadde lancer un message mo ganduɗa carrément ene tiiɗi e men, message mo ganduɗa carrément so tawi en mbawino yidirde en face e tambiɓe aussi gonka leydi ndi en joɗoto yimɓe kala par ce que ko hunde ganduɗa carrément en jii muusi men te ala fof no mbaɗen wadde sowona wadde ko wayni gam aussi kadi ma yimɓe mbaw heɗade walla jiiya déjà sa yi mi haali koko fate Fouta ɗo guila coronavirus naati Sénégal wonko heewi waylama won mesure aji ƴettama des mesures ɗi ganduɗa carrément hannde mboɗo wawi wiide waɗaka respecté déjà min Fouta tuganma Wourossogui ha fayi won nokkuji won en mbaɗi déplacé en jeehi mais guila e gonka auto ji ɗi ganduɗa carrément côté transport et côté aussi kadi carrément faade e yimɓeɓe gam aussi ɓe mbawa wadde respecté les consignes mbaɗaɗi gam yimɓe mbawa hisde hanki en ummima Wourossogui gam yaade Agname Goli nde garɗen garage Wourossogui nde passe wonno ko 900 ɓe ɓeydi ha timmi 300 taw aussi kadi ko minicar uji ganduɗa 20 place walla 21 place e nder hen place uji ko ustano ɗum tagui passe uji ɓeyda ɗum kam ene nanni saabu aussi kadi c'est vrai que gasoil ene seeri te kadi so auto ala ɗum yaata mais holno auto ummorto par exemple garage yalta même pas 1 kilométre jolna auto ha heewa waɗa surchargé ha yimɓe daaro te kadi passe uji ko ɓeyda ɗum ko 1 deuxièmement guilay chauffeur ha e apprenti ha aussi kadi certains clineɓe mbatta masque uji donc ça veut dire wadde notre vie sont c'est en danger du moins e nder hen hande ko ɓurmi teskitade ko policier ji ne nayi tali he mais hayso auto darima les gendarme aussi ko chauffeur o telloto tawoyaɓe kamɓe mbatta déplacé ni pour arde ƴewde holno auto woori nder est ce que ɓe mbaɗi surchargé est ce que wonɓe aussi kadi ene mbaɗi masque uji est ce que mais ala ko waɗi ɓe intéressé woni chauffeur o yoya rokkaɓe hunde auto ɓenna hakkude mi Allah billahi wallahi taalahi nde jahatmin nde ɓernde heew j'ai appelé directement le gouverneur de Matam directement par téléphone ko kalmi ko j'ai parlé en français c'est parce que pourquoi so heeɗima so yi vidéo o anda carrément il y avait un gars qui m'avait appelé qui s'appelait Ibrahima Ba walla Iba men mi dugdama hen mi haɓama hen mais hande holko fayi c'est vrai que yimɓe moni kala en fonno andude ko foti wadde anda carrément ko nafata ɗum mais kadi ɓe ganduɗa carrément ɓeɗo jogui sécurité yimɓeɓe a faami ha joni moni kala ko hoore mum ko poche mum ils sont corrompus bandiraɓe holto paaɗen hol foof to paaɗen fonnoɓe wallude yimɓe caggal kayinde yimɓeɓe ndentaki ɓen daro carrément aussi ha joni mbaɗe corrompre auto ji surchargé ha yimɓe daro yimɓe jolo gaɗa masque uji wiye kadi yo lumoji uddite wiye yo jeereji uddite bandiraɓe so tawi Macky Sall an woni lamɗo leydi ndi gonga mais kala nokku aussi kadi wonmo mbaɗɗa ɗon yo walla e gonka ka nokku saabu Allah carrément ƴeew aussi kadi ɓe ganduɗa ɓeeɗo ene kandi e hunde nde ene kandi hen woni est ce que vraiment eɓe toppiti eɓe ndeni carrément ko kalfiɗa ko kalfinɗaɓe ko min mbawa haalde min mbawa yidema min mbawa yaade kadi ha dans les commissariats emin kaala somin kaali oɗon gandi ɓe keɗota komo ni hande hay couvre feu o natti e korke ɓe gari ko gotol ɓe gari e commune ogo wuuro foof ɓe gari ɗon ɓe nawi 5000 aji neɗɗo kala moɓe nanggui walla boutique wonti commerce wonti business yimɓe goƴaka gonka yimɓeɓe ɓe goƴaka poche uji mabɓe alors saabu Allah encore une fois Fouta men batten hakkillaji koye men tinnoɗen kala ko haɗa ɗo walla ko ganduɗen carrément ene wawi tampinde men daroɗen yimɓe kamɓe yimɓe ala min jiiɗa guilay lumoji ɗi ha e jiireji ɗi ha e auto ji ɗi surcharge o eko way noon eko way noon enen mbawi wallude koye men masala ha woni heewi c'est vrai aduna ko masala ha mais wonko adi ɗum ko gonga adi foof tinnoɗen e koye men ganden ɗum ɗo so weeɓi ha naati Fouta men en boni te wonɓe ganduɗa nen ɗo ala ko jiiɗi sona ko ɗum calluɗen ɗum on jarama wonno ko Iba men Thiaby peace